assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV ko adi kala en puɗɗorima inde gueno tedduɗo towɗo bo sénare wodani kisɗo kisnuɗo kisɗo kadi kisnomo kisalala gaga muɗum tedduɗo teddini kala ko teddi towɗo towni kala ko towi bo arsuke fitandade woni e tamande mum kanko woni jiɗo waɗa kadi baɗow laato caggal yettude Allah ko julde e nulaɗo makko bajji Aminata Abdoullah jamme kisare makko timode annabaɓe kodda nulaɓe kodda ɓurɗo ɓurnaɗo windere goɗɗo kadi guila hay hunde wodani mo kala kadi ko wodi wodiri ko sababude mum caggal ɗum jetten jinnaɓe meɗen wonɓe sababu godagal men o aduna en jetti nene ene haali mum sikki ala en donima baba e bawɗe mum caggal ɗum jetten hilifaɓe men diine kame aada tawi kadi ko sañdiantoɓe gotagu saliɓe yaware ɓe galda e yettare lijol ngol kam e diine o caggal ɗum ko salminde ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗamɓe ɓurtani ngakkani werɓe no sukara safirɓe no jumri sikki ala en garti e yewtere meɗen e pinal e gandal kono hande kadi ma ɗum won tigui waylo waylo fawaɗi kay e ñalawma Allah mo ganduɗa ko ñalawma tedduɗo e mo gonɗen o gam teddinir ɗum dendagal ɓiɓɓe fulɓe kadi e weltinir ɗum dendagal ɓiɓɓe fulɓe e tawi kadi ko yeeɓoɓe Ayaw Pinal TV ɗum woni e ñalawma julde tawi kadi ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma julde e korka gam tigui yidde waddude e bandiraɓe ɓe ko fewti e julmo wuuri e wawde tigui e dodirde e muɗumen e tawi kadi eɗen bismiɗo ɓen ɓe ganduɗa hande o eɗen gandi so wona tan mone kala koma innito eɗen gandi e jaraniɓe innito meɗa andi Pinal TV walla no yeeɓoɓe Ayaw Pinal TV e ko anduɓeɓe tigui rigui woni bandiraɗo gorko tedduɗo Amadou Cissé e yentude e Sokhna Maymouna Oumar Diallo nden noon on bismama kadi so wonno wonano bisimilla ko bakka eɗen gandi ko onon tigui ko ɗo ko e galle moɗon ha tengti e galle Pinal TV hayso tawi ko galle fulɓe kala kadi onon kadi kon ɓurɓe jeeyede e galle he nden noon min bismima on lawol ɗimmol bisimilla maɗa ceerno Amadou nde calminta yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en molorima woɗɗade cheytan en molorima Allah woɗɗade cheytan eɗen jetta Allah no fewiri eɗen juula e annabajo sallllahu alayhi wa sallam eɗen barkina kala tawaɗo no ƴeewa en eɗen barkina waɓɓe sababu so Pinal TV tawaɗo nenno an Oumou Hani an a yettama sanne sanne a barkinama nenno du aɗa weltana ala kulli haali nde wonno no aɗa teddini yimɓe noddude ɗum en e yewtere maɗa nde enno bisimilla maɗa e yewtere nde a jarama ceerno Amadou guura cella ko juuti e nde tawno gurdam ma ene woodi nafoore Maymouna Oumar Diallo bisimilla maɗa nde calminta yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV tawi koye ñalawma Allah tedduɗo on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV ummumi salmitimama ko noon calmitorima bandiraɗo gorko tedduɗo woni Amadou Cissé ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe kala en jetti guenon feewi kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newno kala ko woodi en juule kodda annabaɓe bajji Abdoullahi Aminata kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duusa ɓooye ɓe jinnaɓe mumen dutti kadi yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko noon woni aduna ɗum noon en calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe toɓe mbawi tawede kala e windere nde kadi en jetti gueno no feewi an Oumou Hani an lollirɗo mumti gonɗi ko noonne Amadou Cissé mi wii on juulen mo wuuri en tawama hikka yen tawi mo wuuri tawa eɗen ɓeydi en ustaki yoko rewa Allah jaaɓe onon kala ɓiɓɓe fulɓe on mbiyama yo en juulmo wuuri yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri taweɗen ɓeydi en ustaki yo Allah rokku en wawande koye men o danda en bone aduna e dendagal caɗele laakara hayso tawi ma wooda nde en tawaka eɗen ñaagui Allah yo ɗum juut ɗum noon on beltanama no feewi en beltima kadi e tawtorede oɗo ñalawma tedduɗo a jarama Maymouna Oumar Diallo guura cella ko juuti kadi dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kala ndendi calmitimama kadi mbimama amin e dowuji maɗa tedduɗi ha joni en duttitto hen en mbiɓe kadi kamɓe yeeɓiyankoɓe e Ayaw Pinal TV kala yoɓe julmo wuuri no mbiɗa ni ko rewa Allah yo jaaɓe kadi oɗon jarlo oɗon jaafo en tawama hikka yen tawi mo wuuri yo Allah hullu en tokara ñalade gam hormo rasulillah yallah waɗ golle men jaɓaɗe waɗa goofi men jaafaɗe ɓe jaa annabi meɗen tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam e ko goto e meɗen kala ɓuuri andude ko yiiɗi
kono kadi ko jomiraɗo subahanahu wa taala ɓuuri andude ko nafata ɗum yo waɗan ɗum ko nafata ɗum ko saabu heewi ko neɗɗo yiɗi taw ɗum nafata ɗum taw koko yiɗa ko ɗum ɗon woni nafoore mum wadde kala ko jomiraɗo waɗi waɗani neɗɗo ene wawi taw ko ɗum woni nafoore ma nde nden noon en calmini dendagal bandiraɓe en duwanima mabɓe guila e mawɓe ha e sukaɓe mawɓe men ɓe en jaɓɓi koyɗe men en tawi ɗumen ha ɗo jooɗi ɗo en decci koppiɗi e leydi gam salminide ɗumen saaɗi jaɗɗo e leydi fewde e muɗumen kadi e dodirde e muɗumen saabu koɓe juurateɓe koɓe yettateɓe kadi barke mabɓe koko ɗaɓɓate en noon sukaɓeɓe en mbi yo Allah sembin sellina kadi naywina ha ɓe mbawa rontude mawɓe nde wonno ko coɓoƴi hande goni jaale janggo nden noon Amadou Cissé mi wima julmo wuri Maymouna Oumar Diallo kadi ononne kadi on bismama e yewtere julmo wuri kono kadi on mbiyama julmo wuri nden noon Amadou Cissé hande mbiɗen gonɗen ko e yewtere e julmo wuuri wadde so tawi en goni e yewtere julmo wuuri nde ɗon yewtere nde wonata ko yewtere wiyetede yaaha garta nde famɗan ko fi wiyete ko lamde kam e jaabowuji nde wonata hankkadi ko goto foof e yiyande mum e hakke ko fewti e julde ha tengtino mahurɗen enen fulɓe e julde eko nandi e mum gila e banggue mawɓe meɗen ha e sukaɓe men kono kadi e teddinirde yewtere nde ɓen sagataɓe worɓe dariɓe lang ha Pinal TV wawi darade ma wood hen yogaɓe limtuɗen ɓe calminɗen tawi kadi ko teddinde ɗumen gam ruttude ɗumen teddungal e andinde ɗumen enen gandana e gollal munen ngal golligal nde wonno Murtala Samba Diop wi o wi ko waɗi addata haali golle gado haala wattino mo ala ko golli ala ko simtante wadde ko neɗɗo ko gollal mum simtata ɗum weeli metti neɗɗo ko gollani leñol ko weeli metti inde makko koko yaltata mbiɗa heewi wiide woni guendiyankoɓe ko suuɗiɓe jiiɗa yiyede kono so yettima woni ko yaltoɓe jiiye boowal sabi ko gollal mabɓe nden noon bisimilla maɗa ceerno Amadou e garana en e helmere julmo wuuri ha tengti kay e mawɓe meɗen subaka julde en ɗam jokkanno e nder subaka julde e ha guila en ɗam ha ko fewti e koddigal beele wonko mbawɗa sifanede hen eyyi Oumou Hani an keɓira wagara moɗon en jontinɗe kewɗe en jitto kara ñalade Allah holli en mo wuuri nde wonnono onon woni wiyoɓe e jiima wuuri minen keɓira wagara woni komin lolliri tanno Allah holli en to kara ñalade e jomiraɗo hokku en gurdam kewɗam fa tawe eɗen mbawa wadde ko nafata en aduna e lakara fo so ɓi adama wawa gollude ko tawete ana nafa ɗum eyi so wona so o heeɓu gurdam juɗɗam eno ɗum waɗi so mawɓe meɗen ana duho fou yo en jiima wuuri yo en jiima wuuri no wala ko woni wuuri o so wona guuren firdiɗo ɗon noon guuren gurdam juɗɗam saabi en jeehi yewtere no gonɗe e muɗum hande nde ɗum woni julde gonɗen e muɗum ɗum noon yo coni en ɗan yo yewtere fa jeggiten sunoji meɗen e ko nandi e muɗum eɓe li Qur'ana Allah wi toon e caggal ko o haali haala korka o wi fardinama e moɗon ko o wi o ɓeydi toon o wi Allah ana yiɗani on newamuya omo o yiɗana on torda ɗum woni tiiɗalla fuu Allah yiɗana on o jokkini hen o wi fa jottinon julde moɗon nde nden no mawni noon hen Allah sabi wala ko woni ha jotti noon julde moɗon nde alhamdulillahi so hande en jeehi eɗen e julde fuu gurdam ɗam gurɗen so gaɗɗen ko Allah yamiri en ko Allah wi won wakkati ana wara e wakkati fuu darnon ɗon so on darni ɗon fuu jalton so sukaɓe so mawɓe mbeyo mbiyon on jetti Allah hande ka ko Allah yamiri on ko on mbawi yettinde ɗum nenno on jottini ɗum heddo oɗon mbeeya oɗon belto oɗon jetta Allah ɗum du fati jeggiton o wi mawni noon Allah woni Allahu akbar en e ko nandi e muɗum sabi Allahu akbar a yihi Allah wi fuɗɗu hunde mani a fuɗɗinde ha a yetti timmore mayre fou a tawi wona an tan walli hoorema a yiyan hen hewɓe ɓe jottinayi nden a yiyan hen hewɓe heɓɓe hen tiiɗallaji nden no ɗum fou wawi ɗaɓɓade ɗum watta so miiloɗon Allah en no ñen hande julde kala wakkati fuu julde goodaɗo yimɓe ana kaani wattande hakkille kulle kuurɗe ɗen woni hoɗum Allah ana wañi tawe ñande julde neɗɗo ana suni neɗɗo hana sunede ñande julde neɗɗo hana haɓede ñande julde neɗɗo hana bonnude alhaali muɗum wondude e woɓɓe kasen ñande julde ko waɗi ɗum tan yo neɗɗanke weelto yewtana bandiraɓe muɗum yaha sonoya enɗam muɗum saabi enɗam ana jeeya e ko Allah wi ana sabimbina neɗɗo gurdam muɗum ɓeydo so yama gurdam ɓi adama ɓeydo fou wona hono omo hani wurde duuɓi 9 e 10 fou o ɓeydente hen duuɓi 10 ala
ana noon so Allah wi duuɓi debe sappo woni ko nguurata tan so duuɓi debe sappo yoni tan a maayan ka joni hoɗum woni ɓeydogol duuɓi ma gurnanɗam nguurata e muɗum nanɗam waɗan barke nden no hono sa ƴeewi leylatul qadri so wiyama hayrum min alfi shahr jamma gooto ana ɓuri ko foti ujunere jamma wala ko woni koro muɗum so wona barke woni e jamma o jamma o ɓuri ko foti lebbi ujunere nden no andu sa a soni enɗam fuu gurnam maɗan sa a fondi barke majjam fuu a tawan ana ɓuri gurnam gurɗo hono alqadara ko gurɗa ko nden no ɗum conu enɗam e hunde lobbere nde yimɓe kani himmirde nden no du e darde so defa hunde nde yimɓe beltorto kullude tan ñalowma e ñalowma belɗo e ñalowma yewtere e ñalowma mo yimɓe kaani fati hay goto ka dummino baba ɓe ko ñebbe defara ñano kala ko jomum yiiɗi tawaɗa yiiɗi ñebbe fof ɓe defen ñebbe ɗino hono muɗum enno yimɓe ñanda pijja jalda ɗum woni ko mbawmi haalandema hen e ñalowma julde jarama ceerno Amadou guura cella ko juuɗi sigo haalaji maɗi sembindi ɗum eɗen gandi ñalawma julde ko neɗɗo metta ko neɗɗo ganduɗa mumsa ko neɗɗo jogui caɗele foof ƴeew jomiraɗo ene loowa e fittadu maɗa ñalawma julde o yimɓeɓe foof jomiraɗo lowane muɗumen ko fewti e weltade ha tengti kay no kalduɗa ɗo ni e neɗɗo mo ganduɗa joguinoɗo faandare wonko ƴettumi mbeɗa yiiɗi yettinde ɗum ha tengti ko joomi e jeyɗoma yamirma mbeɗa yiiɗi yettinoyde ɗum ñande jettinɗa ɗum eyyi ko wadde firti ko ñande jettinɗa nde a dañi weltare nde ala to nde haɗata e ma wadde ko ɗum waɗi e julɓe ene beltoro ñalawma o te hay sa yiiɗi sunade ñande hen ene hawni tan wonno Allah kañum ko karallo e Allah ko karallo no fewi ñande hen hay sa yiiɗi sunade a wawa fittadu ma ni woni ko wawa arata e ma tan ko ñalawma o kay arata e ma tan ko weltare ɗum sikki ala hen nden noon a jarama en gartan e sokhna Maymouna Oumar Diallo Maymouna Oumar Diallo en jiiɗi cifaroɗa en nden e ha tengti e oɗo guila an ko battuɗa ko hakkille e banggue juldeji ha yettade ñalawma hande gonaɗo holko jiyatnoɗa tan e nder julde ko beltortoɗa ɗum ɗo kay somi yino ɗum e somi yi ɗum so julde ari tan ɗum ɗo kay mbeɗe weltoro ɗum a weltanama no fewi sokhna Momti gonɗi an a jarama no fewi kadi e namdal ma payodingal min kay mbiɗa tesko gueɗe ɗiɗi ɓurɗe kam weldemi tigui rigui e julde eɗen gandi gueɗal ɓurgal mawnude ngal ko tengtinde jokkere enɗam wona tan noon mawɓe ko guila to sukaɓe ɗo fuɗɗorto cukalon tokoson e mawɓe fof ina kolle cukalon tokoson kon kollete jokkere enɗam mawɓe ɓene jokkan e jokkere enɗam mumen gueɗel gotel ɓurnogel wawde weldemi tigui rigui walla ha joni kam ina weela kam no fewi so tawi en pini subaka julde tengte julde taske guila subaka a yiyan cukalon so tawi ko ndewon keewi ko yaade ƴetta ƴoguirɗe hakke ko jomum wawi rondade hay so tawi ko tasir saabu eɗen tesko guila duuɓi tati jomum fuɗɗoto hollede so tawi rondema tasel ndiyam guel yahata ko galle kawmum en so yeeyi to galle kawmum en adda joɗɗen ndiyam ɗam wiya addani denɗum en e denɗiraɓe ɓiɓɓe kawiraɗo saabu eɗen gandi ko ɓiɓɓe yayiraɗo walla woɓe mbiya goggiraɗo ɓe wiyete goni maccuɓe wadde ko maccuɓe ɓe gollanta rimɓe mumen ɓe ñande julde so tawi cukalon kon gaddi ndiyam munen ndewon kon so gaddi ndiyam mumen mbiya gaddani rimɓe munen ɓe joni noon so tawi ko goron kon gaddoyta ko baye leɗɗe pukka ɗon leɗɗe ɗe galle kawiraɗo ɗon mbiya kañumen teeni ko defira bottari joni noon cukalon kon so tawi e kon jaaha so tawi denɗiraɓe ɓe mawnani ko kawiraɗo heewi ittude ko famɗi foof o rokkaɓe wayno woɓɓe dokka nogas walla temedere ko weltinde cukalel guel tan so tawi guel iwi galle kawiraɗo oɗo kawiraɗo goɗɗo nana goya wuuro hakke kiloji ɗiɗi walla tati guel waɗan feere guel heɓano ɗum guel wiya ɓaadiɓe ɓe guel yahana ɗe balɗe kono kawam gonɗo to o on ko ha ñande wonde jahanmi toon tawa ƴeewa ko duuɓi 5 so heewi guel yarate walla duuɓi 6 kono ɗon wonno koko neha hen ina andi yahataɓe babiraɓe mum jiidi yumma e baaba yahata to woɓɓe yahata tan koto kawiraɗo wadde guila ɗon jokkere enɗam nde walla jomum andine o ko kawma o ko denɗo o ko yumpañma guila toon ene fuɗɗoro toon banggue goɗɗo koto banggue ƴeekiraɓe eɗen jiiya ƴeekiraɗo ara ɗo e galle tawa tigui galle ne fitta ha laaɓi ƴetta pittirɗi
ƴeykiraɗo noon no pamraten walla eɗen paama enen fof eɗen paam ƴeykiraɗo cikkude ƴeykiraɗo so tawi ƴeykiraɗo ari ƴettata ko pittirɗe heewi ko fittude damal suudu ƴeekum walla caali eko nandi hen taw tigui no fitta wiya arani pittude mum joni noon ƴeykiraɗo on kañumne ko foti e junggo mum foof ene itta rokka eɗen gandi ɗon kadi ko jokkere enɗam mawde woni ɗon so tawi kadi ɗum yawti wuuro hiɓɓuno ngo fotiri dendagal yimɓe wuuro wonɓe hen ɓe worɓe e rewɓe sukaɓe e mawɓe kamɓe foof kala tolnodirɓe eɗen jiiya kañum en keewi rendude ñamde tengte bottari ndi ha balɗe 3 julde walla balɗe 4 jawta so tawi ko nayeɓe feccante laal mumen fotodirɓe foof tan e raɓɓiɗinde haala ene keewi rendude leɗe ha julde yawta wadde ɗum foof ko jokkere enɗam mawde jeeya kadi no mbiɗa nane ni ñalawma julde ko ñalawma weltare saabu ñande mum eɗen tesko neɗɗo heewani sunade hen tigui rigui walla sunotako ni e ñalawma julde koko welti tan wadde noon eɗen belto e ñalawma julde no feewi tengte ɗeɗo gueɗe ɗe limtuɗen ɗo jarama Maymouna Oumar Diallo e konngudi maɗa paadinɗi ha tengti ɗon ɗo kalɗa ko fewti e ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa ha tengti jibinaɓe wuuro woto pinɗo foof kañum ene joguino wonno kanko woni tan ko e galle bammum woni ko e nokku mum heewani foɗanade fijirde so wona waktuyel gotel so yeehi arti kono ñalawma julde o kamɓe foof eɓe ndenta ɓe maho e ko wiyete ko dental ay wona to banggue ñamande wona to banggue yarande ha eɓe gandi kadi ɗo haɗata so wonɗo julde nde yetti eɗen gandi eɓe kewno kadi balɗe ɗiɗi balɗe tati balɗe 4 ha tengti e meɗe 5 walla 6 e ko nandi e mum beele wonko teskiɗa e noɓe mbaɗanno so yeehi ha julde nde ɗo gasata ɗo eɗen tesko kam eɓe mbiyatno eɓe duusa julde saabu so tawi ɓe mbaɗi le'e mabɓe julde guila julde adande ɓe mbiyata adande julde samba min julde demba min julde ha ñande nayaɓere walla joyɓere eɓe keewi wiide hande eɓe duusa julde ɓe keewi ko rentude ɓe jaaha e nokku goto ɓe mbaɗa fijirde ɓe kiira fijde eɓe pija te kadi koɓe pijata eɓe jima ko ɗum duwaw mawɗo ɓe jimata ɗon saabu eɗen gandi cukalel kañum way kono kañum ko hunde hawnide tan woni sahaji ina fijira ɗo hunde tawa kañum andani ko fijirta ko woni kono tawa mawɗo so watti hen hakkille koɓe pijata ko wonko ɗum haalata wonko ɗum haalata ko heewi wadde noon eɗen tesko hen e on ɗon fan jarama weltanama no feewi e guura cellaɗe tawno gurdam ma ene wodi nafoore ceerno Amadou e gartirade ma tan to banggue teskuya ha tengti nde wonno Pina TV ene jeeya ummande mum ɓeɗon ɓe ganduɗa surtout ɓe gaddinaji surtout ɓe diwanuji e goto foof e andude diwan goɗɗo o hol gurdam mum e woni yoga e waktuji e beele ko Maymouna Oumar sifi ɗo ko annene teskuyaji maɗa beele wonko teskiɗa hen to banggue oɗon diwan meɗen mo keɗɗono eyyi ummani an a yettama sanne sanne e ngal ɗo landal yimɓe ana ceerti aɗa andi hoɓe fuu e nokku muɗum ana takol lemmodiri e yimɓe hono no mbirumami ni minen ana wayi hono miɗen takol lemmodiri e ɓe mbiyaton seɓɓe minen mbiyata markaɓe koddidali seɗɗere seɗɗere miɗen koddi e ɓen kono takol lemmodiri minen joni ɗum ko ɗuyende noon eyyi arabu takal lemme ma takal lemmodiri ɗum woni miɗen ɓattodiri e yimɓe miɗen koddi e yimɓe onon ga fulfulde mon tekki miɗen koddi e woɓɓe kasen siŋaji goɗɗi nden no ɗum waɗi minen ñande wiyama janggo julde fuu lewru ndu yiyama fuu hono yimɓe fuu martodiran kumpa hande ka lewru yiyama janggo woni julde hay illa jamma o sukaɓe ka immoto e fijoji muɗum eɓe jogui jimi ɗiɓe jimata ɗi ka kertanaɗe julde nde tan kono mbiyata kelle keɓira waaga waagara jiituma wuuri weldade woni heddiɓe heddo ana dutto eɓe kella kelle keɓira waaga waagara jiituma wuuri heddiɓe dutto eɓe jima fa hewɓe nduwo eyyi jogui du'awuji mawɗi jokkodiroji heddo ana yime gendi ndi fuppiloɗen e muɗum eɗen jima hay jonka yimɓeɓe fof andan ga janggo kay julde hono noon ni woni ɗon fuɗɗirta so fajiri juulama kasen tan sukaɓe fof jahan maayo
ɓe jahan ɗo ndiyam woni tan ɓe jaha ɓe fuɗɓe lootoyo haa ɓe laaɓa tal kamɓe kawroyta ka fadi ɗum wadde astahfirullah ñande fajiri juulama tan sukaɓe fuu immike immiɗo fuu imminan suko muɗum immo sukaɓe jahan nokkure wonde ana toon ɓe kawrita so ɓe kawriti toon henno ɓe jaha ɓe jiilo kasen e ley ngendi ndi fo heɓe en jima kelle kewira wagare jiituma wuuri e nandi e muɗum subaka beete sukaɓe beeten julde nde ɗo e yalti fummere yaltede minen ɗo julde nde fummere mi mbiyata ɗo e yimɓe ɓe yaltude yaade toon en noon nangue ɗo warta ha fuuɗa fuu ɓe jahan ɓe lootoyo ɓe jahan ɓe looto ha ɓe laaɓa ɗum min mbiyata looturu so wiyama looturu waɗi fuu soko fuu mo immaki ñande nden hawra waɗa yiilo yima ha looturu ndu waɗi fuu min mbiyan kono ko on jayɗo bandum nan noon neɗɗo fuu mo wawa immade kono sa hawrani e pulmugal ni a laatino jayɗo hay ɗum waɗi suko fuu hiranan ɗum immade yalla an hawre ha miɗen jiilo miɗen kella sa wari fa ƴaɓɓorɗa galle mani en tan yimɓe fuu jaltanan ƴeewa sukaɓe tawa mawɓe wonɓe to ɓe jimimaɓe ana beeli eɓe luuka sembe enno ɗum woni banggal arande illa beeten julde nde so yimɓe jalti jeehi fummere ɗum du so garti nenno yimɓe ɓe jahodiran ɓuuri hewde fuu a wartataga maɗa ga a fagan ley galleji hinno jonka oɗon jowto cukalol koye ndun ndenta kañum en du dayan ɗo jaltiri hinno ana gaajoyo e ko nandi e muɗum donc sonoɓe enɗan ɗum woni jonka banggal burusaji meɗen ka sa ƴeewi ngalluje ɗe ɗu wonɗo gonɗen ɗon du tabuji mum an ceeri ɓen ɗon jogaki ɗum ɗo ɓen ɗon kañum ko jogori tan so en jeeyi en juuloyi tan ko ɓuuri hewde fuu ɓe mbiyan hay ceeltira to en nangga lawol gongol eko nandi e muɗum alno fa tawe saabi so neɗɗo joni a yeehi julde so aɗa arta ñande julde ana hani cuɓaɗa lawol gongol ko wona lawol ngol ɓamuɗa ngol sabi malaika en won dariɓe toon so ana binda inɗe yimɓe e yimɓe jaɓɓiɓe non so lawol gotol tan ƴaɓɓoriɗa tan indema nde wotere windete kasa a ƴaɓɓori ke laawi ɗiɗi indema windete saɗa naata indema winde so tawi ndewoyɗa ko gongol wayno aɗa yalta indema windete no modi ba e paccitiri ɗum du yono fa lawol maɗa ngol juuta a yahan e yimɓe ma ɓeydorɗa baraji kasen sabi mane kala mbiɗa yimɓe ma keeɓi e jiima wuuri ɗum ɗon duyo baraji goɗɗo firti ko lawol ngol jaaruɗa juuloyde foof wona ngol poɗɗa artirde ngol poɗɗa artirde sara ndaara lawol gongol gartira ɗum nenno ɗum woni ñande a warti julde so en garti hay ɗo woni jonka a tawan homo fuuɗu fadi an yettade fatto ñande julde yimɓe ana kaani yamminade ɗum woni yamminagol jogiiɗo kaddugal kesal yo ɓorno nenno ɗum jaati yo kulle sunna noon sunna yamiri yimɓe a yaahi hakkude juma kañum e julde juma kaddugal danewal ɓuuri yiɗede ka ñande julde fay so ngal ɓalewal kesal ɓuuri yiɗede nenno ɗum waɗi yimɓe ñande munde eɓe kaani himmirde ko naayi e banggal kaddule kese nenno homo fuu ley nokku amen o a parto para cukalel ma nanga junngo muɗum gandade julde nenno hono noon so en garti minen balɗe tati min keewi hannude julde min keewa ƴaɓɓinade balɗe tati on kanko o haaliɗo haala balɗe 5 minen ha julde waɗa balɗe 5 an tiiɗi ende balɗe tati hiɓɓi tan julde timmi ka gotel an woodi guelno miɗa yiiɗi fawde hen kulle lobbel so neɗɗo julde mum weeli hay so hiɓɓa yontere a yiyata seeyo julde nde yaltine makko madama sa ƴeewi momo fuu a tawani wakkati o ka aɗa yiya e makko seeyo julde nde gol jimmi ɓeydude hen ley taska muya an so julde waɗi wana ñande muɗum e ñalawma yaafa yimɓe jaafodiran yimɓe jurmodiran johodiran andodiran eko nandi e muɗum nenno ley on ɗon alqadara ko yimɓe jahodirta jowtodira ko ɗum fa yoppe ana wawi wadde ko foti yontere tawa yoppayi mi anda lon paami haala tawi ko matata e banggal weeli maɗa o weeli o ley terɗe maɗa ana wawi wadde ko foti yontere ana jokki e ma illa ene wonnono ley golle gonɗa ana wawi hono a loota ɗum julde nde jaati yo dewal Allah ɗum julde nde lootan ɓi adama ƴiwde e sunoji e tiiɗallaji sabi ñande mum nde joho golle fof e yoppu golle gara culta tawi noon ana waɗa hunde wonde tinde fuu wiyete yoppu wara gonda e yimɓe ɗum ɗum laatto sababu lobbo fa tawe an e hoore maɗa aɗa heɓa sago terɗe maɗa nenno ɗum yo moƴƴere mawde e neema wonande e nokkuji ɗi ɗum mbawmi sifana jarama weltanama no fewi firti ko julde kam ha lewru ndu maayi tawte ko seyo ngo ene ma woni weltare nde e wadde julde adande kam ene yaaha yontere
e taw sukaɓe ne beltoro ɗum kono tawan hannde kam no kuƴƴi fof diwata balɗe 3 en e ko nandi hen ko ɗo koɓe mbiyata ko so tawi julde kay so tawi aɗa jogui yaajede ha lewru ndu maya ko julde ko wona ɗum ko jarama weltanama Amadou en natan e rogere meɗen aran ɗimmere sabu fulɓe mbiyata kono mbiɗen e fuɗɗode haala men ko waɗi addata haali golle gado haala wattido sabu en cuɓinoma ñalawma o weltinde ɓen ɓe ganduɗa ko dariɓe ha Pinal TV wawi wonɓe ɗo e nder leydi he ha e wonɓe caggal leydi e ko nandi e muɗum kala ko ɗum waɗi en mbawa gasnude yewtere nde taw en garani e salmindeɓe e teddindeɓe gam tiiɗedeɓe kohe mabɓe sabu bani adama so hoorema tiiɗanima haydara wawa tiddema sabu eɗen gandi Pinal TV ko ɓen ɓe ganduɗa ɓe meeɗa yimɓe ɓe jiidani hayso tawi won yiiduɓe hen kono won yimɓe ɓe jiidani hawruɓe e dow weeyo kono kadi jogui miijo holko poɗɗen wadde ko ganduɗa ko fulɓe foof ndendi ni Mali Mauritanie Sénégal tuggude tan Madagascar Dakar tan ha Madagascar holko fulɓe poti wadde tan taw ko ganduɗa koko renda kono noon taw koko yiyato memoto en nani taw ko fulɓe ndendi ɗum en ngala ɗum wadde ƴeewen wadde ɗum ha miiji wadde Pinal TV te ɗi miijoji pewjaɗi e dow réseaux sociaux ɗi mbawi tabidde ha Pinal TV wawi wodde wadde ɓen ko hanɓe yettede kala e saaha ɗum waɗi yewtere hannde ko fewti e julmo wuuri eɗen teddiniranɓe kono noon fulɓe ene kewi wiide so tawi noon aɗa yetta ɓen ɓe ganduɗa ko dariɓe tawi kadi ko daraniɓe leñol ngol koɓe dental eɗen gandi ene waɗi hoore nde ene toon walla kohe ɗe ene toon walla hokkitaɓe teddugal ɓe ene toon wadde en mbawa yaltude leydi Mali taw en yettani en ɓe ganduɗa ko Bocar Alpha Ba mo ganduɗa fulɓe mbiyata ko haymo yiyani mbarodi nani gubbali ɗi kanko noon o wi ko wiyetaki kunali ko wona ɗum ko en calmini juurima on mo ganduɗa ko Ousso Sabbar Ba lollirɗo Ndilane Pulaar mo ganduɗa kadi fulɓe mbiyata ko maayo ala keerol ene wawi so tawi a wi tan hol gonɗo hol gandiyanke e nder leydi Mali Mali Mauritanie Sénégal ɓe namdotoma ko Ousso Sabbar walla sa wi ka Pulariyanke walla kaalowo fulfulde a iwi ga e nder leydi Mali hande o namdetoɗa ko Ousso Sabbar wadde en calminimo saabu ko ɓe goni sagataɓe dariɓe ni Papa Kenem en mo ganduɗa ɓiɗɗo gorko kewɗo wiide kala e saaha mo ala kulhuli hayso yi ko hulɓini heewi wiide koko moƴƴata Mamadou Ndiaye e ko nandi hen commission de gestion en calminanɓe e calminali tedduɗi sen gayni sikki ala ɓen yaadiɓe mabɓe dusɓeɓe ha mbawi tigui heɓandeɓe Pinal TV gayni kadi dokkitiɓe teddugal ngal garen e muɗumen woni ko wayno on mo ganduɗa kadi ko Aliou Diaw en Ibrahima Sow en mbiyen kadi Abou Diop en ha tengti kadi e Fatimata Mamadou Sow woni Zahara Sow kadi ko debbo mo ganduɗa gadiɗo wadde doole muɗum e nder Pinal TV tawi on saaha jobdi ala e Pinal TV on saaha Pinal TV ene daare yo wood suwa wodde kono ko debbo ganduɗa darinoɗo gam yidde yo Pinal TV wodde nde wonno fulɓe mbi mo anda hanki on wawa andude e hande wadde nden noon neɗɗo foof mo andanama moƴƴere hanki on haysa gollani ɗum gurdam ma ha mayde wawa kadi on mo gandu on wawa andandema wadde mbiɗen ko neɗɗo wonata haaside yejjita moƴƴere kono leñol e leydi Murtuɗo Samba Diop wi leñol e leydi wona haaside kala ko gollanɗa ɗum ma saaha ar ma inde ma lombe hen saabu sababude gollal ma ngal wadde nden noon en jettiɓe en jaariɓe kono kadi en jetti directeur mo ganduɗa ko Pinal TV Tall Oumar Tall mo ganduɗa ko kañum itti nokku e yaritare hokki Pinal TV wi ɗum gaare yo Pinal TV ar wuura hen wadde en jejjittamo nde wonno gollanɗo leñol ngol foof ne hani yettede ko noon jettirten directeur de programme meɗen Koola Diallo woni Hammadou Diallo lollirɗo Koola Diallo mo ganduɗa kadi kañumne ko neɗɗo belɗo gollidde ya jaaduɗo kadi e gollidiɓe mum e kala fannu e ko nandi hen en calminima nden noon bisimilla ma holko mbiyata ɓeɗo sagataɓe dariɓe hol darde walla hol jihad mo mbawɗa sifanade hen ha tengte oɗo jihad moɓe pelli ha Pinal TV wawi wodde kono ha joni aɓene kaaɓe won e haare bisimilla ma Oumou Hani an a yettiyago haala ka feewi sanne eyyi aɗa andi hande ko ñalawma julde gonɗe e muɗum alhamdoulillahi en jatorto du e ley tumbude diina gonɗe e ley mum Allah ne haali le Qur'ana wi kala on golluɗo lobbere ko hoore mum gollan kala on luttuɗo fa golla lobbere o ko hoore mum waɗi wa man amila salihan fali nafsi wa man asa fa alayha
kala on golluɗo fuu hoore muɗum waɗani ɓe kiisiɗa jooni e golleji ɗi ɓe ngaɗi ɗi so ɓe mbiyama onon ƴettiyaba fanɗi so wiyama on jarama fanɗi so wiyama tinne en panɗini kono kamɓe wala fuu ko neɗɗo wawi wiideɓe so wona suuɗode nodda Allah faabo sabi neɗɗo sa dariki yeeso muɗum a wi mani Allah faaɓe a ɓeydinamo kuyal kasa a suuɗike a waɗinmomo wirdu fa Allah hollimomo o tabiti ñande o tabiti fuu soko jiɗɗa ko ɓerde maɗa nde a laaɓi fuu to jiɗɗa o tawe to on jiidanto ñande muɗum nde o weltoto a weltoto nenno ɗum laatiki hakkude maɗa an e Allah ñande muɗum nde so caggal muɗum wari fuu mbiya mani mbiɗa yiɗannoma hunde mani ka heeɓide hannde duuɓi kurɗi jiɗanmami hunde mani hono ko kiisiɗa ko mi ɓeydan hen hunde wotere nde min jaano taƴoyde korka to Uso Sambaru Bato mi yetti galle o tan ƴeew dow to jiimi yindi toon Pinal TV o ko yonu ko Pinal TV ley ɓerde mum woni ɗum ko hollata wiide kala ko neɗɗo yiɗi fuu hokkete misal no pamirta so en ngari en fof en ƴeewo ballon eɗen ƴeewa a yi hen joueur goto o ɓurɗa yidde ne jaaɗa luumo sodoyde t-shirt ko ɓornoɗa fuu numéro makko o ɓamata yinde makko wala ko woni ɗo tan aɗa yiɗa ay kanko an damal makko ɗon jiimi ana windi kono gattami jiimi ɗum de kono weltare mum ɓurti poti mum weltade mi wawa hiisade kono andumi on kono ko Pinal TV ley ɓerde makko waɗi hono télé makko sa yeehi télé goɗɗo fo ala toon sona Pinal TV enno ɗum hollata wiide kanko golle omo golli o wona pamaro enno wona kanko tan fay so tawa mi yettaki heddiɓe galleji muɗum no mbiɗa fay kamɓe gollo daraniɓe Pinal TV ɓe ɓe gana yimɓe yiiduɓe fa ɓe joddo ni enne kande wonnono koɓe gaɗi de ko mamiraɓe meɗen mbiyanno ko mamiraɓe meɗen mbiyanno sa ɓami gandal gotal fuu aɗa wawi helde ɗum hay junggo ma woto kaso a rendini gande kurɗe anda on beton ayo gande kurɗe sa a wi fa kelade hay junggo ma woto wawa helde sa hayba hay jambere sa a wari fa coppade wana ko yafata helde ɗum kamɓe ɗum woni koɓe gaɗi ɓe nangodiri juuɗe so ɓe ndenti ɓe mbi paaboɗen yalla Pinal an daro ko heeɓi hen fof wona so joni mi hokkete misal goɗɗo kasem no pamirta eyyi so wiyama nangue aɗa wuuli ka eɗen jogui ɗo ɓinguel en daaro fa kuufe ngel hati nangue heeɓa ngel en ngala ko kuufirte ngel homo fuu darike ha en cusodiri ɓinguel ngel woni hakkude ɗo nangue an heeɓe an heeɓa kan min hay joni kamɓe noon ɓe gaɗi Pinal TV kono homo e mabɓe fuu tampere heeɓore ɗum nde ɓe killaka ɗum tampere nde yo fiiɓe tan kamɓe koɓe darata yoɓe nden ƴamto Pinal TV yo ɓinguel ngel mawɗo kono Pinal TV noon woni ko yimɓe gari ɗo ko ɗum woni ko yiya enno ɓe fuu hay goto yoppaka wiwde hoorejo hen homo fuu ɗo walliri Pinal TV fa yotto ƴeewoɓe ɓeydo ana jeeya e faabotoɓe nenno ɓe fuu eɓe mbiya albarka mabɓe Allah barkinɓe keɓira wagara mabɓe yoɓe nguuru gurnameji kurɗi kewɗi fa tawe saabi gurnam joni ana seeri gurnam wadde jamma e ñalowma fo aɗa fina aɗa lelo aɗa immo gurnam ana woodi gurnameji kewɗi ko firtita de tawe sa a goɗɗo guurɗa fo anda aɗa jogui hen ko faaɓe ko naftortoɗa nden noon ɗum woni ko duwante ɗemɓe eɗen barkinaɓe eɗen jowtaɓe sanne a jowta ɗum woni ko wiyete harde ko kara ñama ha kara lelɗa aɗa hara ala nde noon a jarama no fewi en beltima no fewi nde wonno haalaji ɗi eɗi mbaɗi fayida kono haade meɗen artude sokhna Maymouna Oumar ma en calmini hen bandiraɓe tigui ɓe ballodiri ha tengti to banggue weeyo oɗo gorko biyeteɗo Moustapha Ly gorko mbo Séguéla jooɗiɗo toon to leydi Paris hollitama ko gorko mo ganduɗa gadiɗo wadde ballal mum e nder Pinal TV ko neɗɗo gadiɗo nde miijo Pinal TV ari gadiɗo wawi ko noon kadi refti hen on mo ganduɗa ko biyeteɗo tigui Bassirou Ba on jooɗi ko toon to Sine tawi kadi kañumne ko neɗɗo mo ganduɗa kadi gadduɗo ballal mum kañum e on mo ganduɗa gadiɗo sodde action e nder Pinal TV on wiyete ko Ibrahima Bassoum
e holditama ko kanko tigi kankone adi sodde ko fewte action e Pinal TV wadde en calminanɓe en mbiyaɓe yoɓe julmo wuuri nde wonno fulɓe mbiyata komo yettani guurɗo on sa tawi a acci ɗum ha maayi a wi ɗum ha goram omo darino e pulago waɗanino ni pulago mbiɗa sikki hay nafigagune hen wadde en calminiɓe wadde en limtan hen hayso tawi en mbawa limtude e kamɓe foof ma wodɓe limtuɗen hen ko wayno tigi rigui e weltinde e weltinirde ɗum Djibril Diallo ko kañum wonno radio Pinal TV kono omo jeeya kadi e yimɓe daraniɓe Pinal TV ha Pinal TV wawi wurde Djibril Diallo kañum wonno ho radio Pinal TV ha tengtinde Pinal TV woni toon to banque ni ko kanko tigi darino kankone sahade muusi tiiɗi tawi Pinal TV suwa wodde taw haydara alano e Pinal TV so wona tampere kadi kankone en calminimo ha toon to Jatula ko Jatula woni oɗo saaha gonaɗo ko noon kadi calminirten Dawda Sy e kañum no mbiɗen ni Dawda Sy ne ko jeeyaɗo e équipe Pinal TV ha tengte tawatede ɗo e Mamadou Alpha Diallo kañum e dahi e ñagado ko noon kadi calminirten Demba Kane to Sine onne ko neɗɗo baɗɗo doole mum e nder Pinal TV no feewi tawi kadi ko joɗiniɗo en to Sine Abdoulaye e Mamadou Demba Selli Sow kañum e on mo ganduɗa ko Moustapha mo ganduɗa tawi kadi ko pullo ɓe kaali hen pullo goto tawi kadi pullo o ko pullo tigui jeeyaɗo toon to Israël kañum ne wawi no wadde hen ballal muɗum kono noon en keɓani andude oɗon inde muɗum kono noon kadi calminirten oɗo ɓiɓɓe rewɓe dariɓe ko noon mbimi fulɓe ko baroɗe nde wonno fulɓe ko baroɗe dewri ndi ene songa gurdi ndi ene songa ɗum sikki ala hen wadde en mbawa yejjidde ɓiɓɓe rewɓe fulɓe ganduɗa ko dariɓe lan gam wiɓe bandiraɓe muɗumen worɓe jahata caggal muɗumen kala ngal peƴƴi ɗon min dondo woni ko wayno mamo arɗo so debbo mo ganduɗa kadi ko debbo daraniɗo pulagu mum ala ko woni haaju mum e hammo mum so wona pulagu yantude on Maymouna Djiby Ba kadi en calmini ɗum kañumne ko debbo dariɗo ɓen woni taƴnoɓe biyeji muɗumen gummi ha toon to leydi France gimmodi e balle mumen mbaɗani hay nelal jaɓɓi koyɗe muɗumen gari ha ɗo e nder leydi Mali mbi ko pulagu Mali watte ko welani amen gaddi ballal muɗen timmugal kadi kolli mette muɗumen e ko pulagu ngu watte ko wadde en calminiɓe e darde mabɓe tinde kamɓene ɓe darima e Pinal TV ha ɗo wona ɗo kadi koɓe dariɓe e Pinal TV eyyi saabu kala lewru wonkoɓe podani Pinal TV kono kadi kala hitande ko wonkoɓe podani Pinal TV te kadi ha ɗo wona batte Pinal TV darima addanani ɓe dartinde e gam addude hen balle mabɓe ko noon calminirten on mo ganduɗa ko Ceerno Moussa e Yero Moussa Dia en calmini ɗum kadi on Bakalidou Tukkal lappol seede pulagu tawi kadi ko ñeeño mo ganduɗa ganduɗo fodde muɗum e nder leñol kañumne ko neɗɗo mo ganduɗa baɗɗo ballal muɗum tigui e nder Pinal TV kono kadi en calminan Issa Amadou Boubou Diallo gardiɗo yontaɓe leñol fulɓe saabu eɗen gandi yontaɓe leñol fulɓe ko fedde kañumne daranide ko fewde e ɓamtare ha tengde ndema e gaynaka no fulɓe jaltirta e caɗele kono kadi ko fedde nde ganduɗa ɓurde wawde kala ɗo pulagu noddi koko nottode notima Pinal TV ha Pinal TV tini fedde nde notima ɗum on ko kañum tigui woni joom galle mamo arɗo so woni Issa Amadou Boubou Diallo gorko mo Seeno Wali en calminimo e darde makko tinde kono kadi en calmini yontaɓe leñol foof e inde makko gam gollal muɗumen tiɗgal e leñol he kono kadi gollal muɗumen tiɗgal e Pinal TV ko noon kadi calminirten fedde kawral pulagu fedde alkam fedde ɓamtare e dendagal pelle pulagu dendunoɗe e terɗe muɗum dendunoɗe ha Pinal TV wawi wonde en calmini en juurima no mbiɗen ni tan ko waɗi addata haali e nde wonno Ndiaye Saydou Amadou koye goto men foof so yontama ene hani namdade hoore muɗum namde ɗeɗo eyyi min poɗɗo wadde o walla joni ɗo potmi wadde ɗo somi waɗani oɗo saaha mo gommi sagata kecco ayi joguimi doolam joguimi sembam joguimi hattanam somi waɗani ko ha holden somi ronkiti beele mbeɗa wawi wadde kono kadi o heɓɓiti o wi min poɗɗo wadde o beele wona min foti wadde min poɗɗo wadde o kadi so tawi mi waɗani hol foof mo ala haaju gaccowo ko mun ara waɗana kam ko potimi wadde ko ɗum ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe namdi koye munen kadi ha joni en jetti hono mabɓe ene mbawa limtidde saabu eɗen gandi Pinal TV ko walade timmude yidde ko goto fewni ko dental fewni boni ɓuuri ko goto fewni feewi kamɓe ko noon ɓe mbi wadde goto ne wawno darnude Pinal TV kono sa yi ɗum ɗo foof ko yidde made pulagu nden noon Maymouna Oumar Diallo bisimilla ma
ɗum noon a weltanama no feewi sogna ummahani an en beltima no feewi kadi e ɗiɗo haalaji baɗɗi fayida nde tawno no mbiruɗa ni tan so en nani ko kalɗa e haala Ndiaye Saydou Amadou Ka en ciftoran Ibrahima Oumar Kane katante leñol to wiyata Saydou Ka ha mi wari mo yonta fewnani e kewɗo duuɓi jaaɗo mo gollaki wadde noon wona tan dañde duuɓi temedere walla dañde duuɓi temeɗɗiɗi woni wonde juutɗo balɗe wadde neɗɗo to firtitanko nde foti wadde nde yo waɗ saabu hunde kala ina jogui tan saaha nde mbawɗa wadde ɗum saaha nde potɗa wadde ɗum so yawti ɗon hayso tawi a yiiɗi wadde ɗum a wawata saabu kadi a anda saaha garyo o beele ina tawma ɗon walla tawatama nde tawno aade ko wurata ko heewani ɗum noon en jaranimaɓe no feewi eɗen mbiyaɓe kadi ɓe jarama no ceerno Amadou Cissé wiiri ni so tawi eɗen joguino goɗɗum e wiideɓe ɓe jarama walla eɗen joguino goɗɗum ko mbiɗen ɓe taw pandirɗen hen koɓe jarama en mbiyatno kono noon ha joni eɗen ñaganoɓe Allah yo balɗe juut battane moƴƴe yo Allah won ballo walloɓe kadi eɗen mbiya ha joni kamɓe dariɓe ɓe yoɓe tinno yoɓe ɓeydu darade kala keɓnoɗo wadde hen ngaalu mum e Pinal TV emo heɓano joguiɗo hen yiyande moƴƴere e Pinal TV kamɓe kala ha hande eɓe mbiye bisimilla mabɓe e Pinal TV saabu so tawi a rimi guesa ma a rimi poɗɗa ko tarnude hen ko ina haɗa guesa ba ñayede wadde noon a rimi ñande foof sa naati guesa ba a tawan wonko foti ɓeydede hen joni noon so tawi ñande foof wonko ɓeydete hen ñande foof foti ko remtede ñande foof wonko foti ɗoftede hen ha wonto ina yetto hanti ñande foof so tawi hande a nawi palguel tuusel a taƴi hen hunde janggo saɗa yaa ko beñoir downoɗa nawa wadde noon so tawi a renani ɗum foof heɓetake hen wadde ha joni eɗen mbiyaɓe ɓe jarama no feewi ɓe jettama kadi ha joni eɓe mbiye kamɓe tinnare kadi yoɓe ɓeydu tinnade e Pinal TV fulɓe woɓɓe kadi wodɓe ɓe ganda Pinal TV walla ɓe cuwa arde tawtorde walla tawtude bandiraɓe fuɗɗiɓe darnude Pinal TV ɓe kamɓene ɓe bisma eɓe mbiya kadi maayo wona keerol nde tawno murtoɗo Samba Diop ina wiya tubako jogui ko keerol leydi kono ala keerol ƴiƴam wadde pullo ko pullo tan kala fedde wonde ina foti arde jokkodira e Pinal TV kala pullo bawtoɗo ina foti arde yanta e Pinal TV wadde noon en jarnimaɓe no feewi kamɓe watɓe hen ɓe cuwa wadde hen ɓene kadi en duwanima ɗumen yo Allah newnu noɓe mbaɗiri hen saabu won e sahaji neɗɗo ina yiiɗa waɗande leñol mum ronkani andude hol damal ngal o foti rewde wadde noon ɓeɗo kamɓe uditi damal wadde noon eɗen ñaago yimɓeɓe kala nde garata tawtaɓe e yiyande jarama sokhna Maymouna Oumar Diallo en beltima e goɗo ewnago fayodingo nde wonno ko noon ɗiɗo konngudi guendiyankoɓe men ha tengte Ndiaye Saydou Amadou walla katante leñol ko konngudi tigui kirjinoji ha tengte hirjinande nde mbaɗɗa ɗo nde wonno soko tawi yimɓe ɗiɗo ndendi pewni hunde mbi leñol koye leñol he jeyɗa hayso tawi an a andani fewnude aɗa hani abbade e muɗumen anne wooda ko ɓamtuɗa nde wonno Ibrahima Kane katante leñol ne kañumne ko noon wi o wi neɗɗo foof ne hani namdade hoore mum ɗeɗon namde tati o gayna o jabto hoore makko o wiya holɗum o wiya min kam beele ala ko leñolam ngol mankira min to gummi ɗo o jooɗo micco ɗum o namdo hoore makko o wiya aha kay wonko ngol mankira ko manki ko beele wona min hooram mankini wadde o jabto hoore makko aha kay ne wawi de taw ko min mo arani o mankini wadde min mo arani o potmi ko arde mi adda hen ballalam beele ngakkande coynimi toon nde beele ende sukko wadde so goto foof waɗi noon ene haasi e ma en kuule kerse ɗen guittani ɗen gueɗal saabu kala ko renti huule herse ittane gueɗal kono kadi kala ko sari saaki songue nden noon sikki ala en ewnoto tigui ɓiɓɓe fulɓe ɓe nde ɓe garata ɓe noto ɓe ganda Pinal TV ko Pinal TV mabɓe ni to banggue ballel ni to banggue gandal ni to banggue doole ni kadi to banggue foof saabu télé kadi eɗen gandi koko ñamata koko yarata koko watta foof golloɓeɓe koko joɓate e ko nandi hen wadde so tawi noon koko wurnete way kono ɓiɗɗo ni wadde ɓiɗɗo o ko enen foof so tawi en goto waɗi feere o dañama walla ɗiɗo so dañama enenne kadi ballen ɓeɗon walluɓe hawo dañi
hawo daña oɗon ɓiɗɗo daña ballen ɓe tigi e wurnude e ɗum ɗon ko ɗum ɗon kadi woni peeje ɗe ko ɗum woni yidde nde wonno wiya ko yo anduɓe gardu alduɓe ndewa hen kono kadi miskineɓe ɓene kay ne jogui doole mumen hayso ngala kañumen ne gabboro hen doole mumen firti wadde ko wata hay goto heddo caggal nden noon leñol ngol sen mbi ala fof fotani en walla en mbi eɗen caɗele ɗe joguiɗen ɗe eɗen goyto ɗum tinnoɗen enen fof goto fof anda wonɗo foti hedde e leñol ngol goto fof anda leñol ngol jabɗa caliɗa engol jogui ma gueɗal weeli metti kadi engol jogui ma gueɗal sa hokki fodde nde engol jogui ma gueɗal sa hokkani fodde nde ko ceerno Demba Amadou Bari wi ko janggo lakar ngol porto ma plainte yeeso Allah ko noon o wi so yeeso Allah ma ngol porte plainte ngol wiya oɗo de ko an tagui kam e mum dokkuɗa kam kono o yondinaki kam saabu nde min jeehi toon nde o nefa mo eli kam o joñi kam ɗa o wi hana wonde wadde o wi ma ñawde ngal ɗon ɗemgal o wi ko kanko wi o wi ɗum hulani ɗum nden noon Amadou Cissé konngol maɗa mbaynigu kañum konngol maɗa mbaynigu fewde e bandiraɓe ɓe ha tengti e ñalawma men julde Allah tedduɗo o kadi en calmini bandiraɓe ɓe en mbiɓe julɓe julmo wuuri ha joni siftinenɓe koye ñalawma julde tigui gonɗen omo hani an aywa en juuli kewɗe Allah holli en hono muɗum enno wasiyore ka o mbasike fatimi ko tawete fulɓe ana mbase ko heddi ko yo golle eyyi so tawa miɗo jogui wasiyoje tati joganimi fulɓe arande ka fuu yo fulɓe tinno tiiɗu e jande e jangude ko tawi est ce que ɓe janga ko ɓe tawi ko ɓe gollira e ɗiɗoɓel muɗum fulɓe ɓe tinno ɓe ndenta ɓerɗe sabi Allah rendini ƴiƴam maɓɓe ɓe tinna ɓe ndenta ɓerɗe e hakkille fewtude e ɗengal ngal kañum e leñol ngol tatoɓel muɗum ɗum woni toɓɓere nde memɗon nde homo fuu anda ana jeeya e leñol ngol banggal ɗengal e banggal ƴiƴam no neɗɗo wayi misaalu no pamminiranmi yimɓe ɓe ɗe so Allah tagi ɓi adama herata mo nafowo ma o bonnowo so aɗa ley leñol ngol herata a paabotoɗo ngol fa ngol yaha yeeso so wona ɗum gatta fuu a tawan a bonnowo fa ngol yaha caggal sabi bindowo goɗɗo holliti wiide o wi won biiɗo yimɓe yogaɓe anan toon ɓe gana alsilami en ɓe gana heferɓe ɗon mo jeeyi moye neɗɗo wawa heɓede ɗum fey a rewata Allah a lutta e Allah o ɗum wawa laatade o wi Allah yamiri rewe ka an a rewatamo de wiyete a luttaymo o ɗum heɓata so a rewatamo tan a luttuɗo nen no neɗɗo fuu mo heɓayi hakkille andude wiide mo huyanayi leñol ngol mo immaki gollana leñol ngol mo faabaki leñol ngol anda darde mum nde ma nde heddike ɗon nde yolande ma bandum wari roniki yolande nde yaaji est ce que no hon fona hani wattude hakkille mum hoɗum woni ko mbawmi gollande leñol ngol hoɗum mbawmi gollande ɗemgal ngal nenno ɗum woni wasiyore an e yettude gollamɓe ɗum ɓe heddiɓe gollude ɓe golla koy eɓe kinni haaje maɓɓe mbiɗa yiɗi du wiyande ɓe fati ɓe jato woɓɓe feyi sabi ɓi adama nde ƴewɗa gaño ma fuu a himmiranmo e neɗɗo himmiri gaño mum ne fuu gollanta guiɗo mum nenno ɓe ƴeewa guiƴira e maɓɓe ɓe joppa gañira e maɓɓe ɓe ana pito caggal maɓɓe so ɓooyi joppa nenno ɗum woni masala o wasirore am yo lamɗo barkin pinal yo Allah barkin gollamɓe pinal yo Allah tabintin pinal fa tawe aduna fuu ana yiyana pinal ana huyana pinal nenno yo jomiraɗo wan barke e golleji e golloɓe pinal fuf nenno Allah wi annabajo sallllahu alayhi wa sallam en timminiran hadisa muɗum mo jimmi yimɓe gattana hakkille sanne sanne ko wi wa man lam yashkuru sabab la yashkurullah neɗɗo fuu mo yettata sababu mo Allah hoddiri so hunde heɓi ɗum fuu jomum wawa yettude Allah neɗɗo fuu jiɗɗo fa laato jetto Allah ɓernde mum e hunko mum e terɗe mum e golleji mum fuu mo ƴeewa sababuji ɗi Allah waɗanimo so o heɓi hunde ɗi o yetta ɗi so o yettiɗi fo yeggititta Allah enno ɗum woni ko mbawmi wiyande en hannde yo Allah holli en hono muɗum on barkinama sanne o jarama weltanama Maimouna Oumar aɗa wawi waynade ujumaji meɗen ɗi gasi ɗum noon on jarama no feewi ummo hani an kono wonne ceerno Amadou Cissé no wayno ceerno Amadou waɗi wasiyaji mum labtude tigui rigui ɗum noon on jarama no feewi yeeɓiyankoɓe Pinal TV on mbiyama kadi juulen mo wuuri lawol gongol on jafnama no feewi no feewi
yo Allah won ballo e dendagal gueɗe ko watte kala Allah jarama on jarama en sahaji goɗɗi jarama Maymouna Oumar kadi Amadou Cissé on jarama yo Allah yoɓ moƴƴere ko ɗo tigui émission meɗen hande julmo wuuri haaɗi kadi en calmini bandiraɓeɓe kadi en juurimamaɓe kadi en beltima kono kadi min beltanima on e haallaji moon patamlami e baɗɗi fayida no fewi kadi en duwima nde Allah ɓamtata Pinal TV ɓamta pulagu ɓamta dendagal windere nde kono kadi ɓamta kala ɓamtoɓe pulagu nde wonno neɗɗo daraniɗo hunde kala celluɗo kala ɓamtiɗo yataw ko kanko handi e ɗum ɗon ko fewti e cellal e ɓamtade saabu so selli o ɓamtima tan ene haasi ko ɓamtata ko yawan towde nden noon en calmini en juurima kadi en duwima kadi eɗen mbiya ɓiɓɓe fulɓe ɓe battu hakkillaji e télé o ha tengti to banggue publicité ji ɗi ko wayno ko ɗum jogui hande commerçant en wonɓe ɗo foof ko fulɓe wadde so tawi aɗa nawa publicité maɗa e télé ji goɗɗi so tawi a heeɓi ɗo jaltinɗa mbeɗa sikki hankkadinnam aɗa wawi arde dokka hoore maɗa kono kadi en calmini Hammé Oumar Ly ganduɗa ko gorko Mauritanie najo labtuɗo seɗen kaala ko fewti e walluɓe Pinal TV worɓe dariɓe ha Pinal wawi wodde kadi en mbawa yejjiddemo saabu ummademo ha Mauritanie o ari ha ɗo gam wallude Pinal TV en calminimo en cembinimo kono kadi en calmini on mo ganduɗa ko honorable Dicko Diagne ko kañum tigui oɗo wutte mo ɓorniɗen ko kañum tigui hettani en wi en mbaɗir ɗum ko fewti e julmo wuuri ɗo e Pinal TV kadi en calminimo en calmini hono makko en wadde mbiyeten oɗo saaha e nder oɗo émission ko kanko tigui oɗo Dicko Diagne honorable ko kañum tigui ñanti en kadi en beltanimomo yo Allah hebbin hono makko en ko ɗum waɗi miɗen sagataɓe fulɓe rewɓeɓe e worɓeɓe foof goto foof ene waɗa hakke mum on jarama kala ko fewnitaki on haalaji he yafuya ɗaɓɓama wonko ɗaate ɗemgal kalaw taw ne heeɗi e nofuru kettotoɗo kono noon kadi wonko welata e nofuru kettotoɗo taw ne ñaaɗi e ɗemgal kaalawo jombani wodde ɗo perguitiɗen kala ɗo perguitiɗen e yafuya ɗaɓɓama en gummoraki yen battunima wuuri taw eɗen ɓeydi en ustaki on jarama yo Allah hollu en yiide tokara ñalade gam hormo rasulillahi sallallah alih w sallam so sawto wonto ko banimon debbo Oumou Hani Anne